kum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti e windande men hande tongandema ko jangunoɗa ko ha ɓuura wemtandema nde wonno jangde saɗani teskuy o tan namdimi yawaɗnam ɗum ay ɗo sa nangue koppi a turtima a sujji e leydi ɗum yim jangana kam ɗo a nangi e koppi so julde farilla so julde naafila ko mbiyata subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi ay ɗo ko subhana ay rabbi yal azimi wa bihamdihi ko gotum ko wonɗo koko subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi wattaɗo subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi ko gotum ɗone sa ɓamtima e koppi ma ko mbiyata sami allahu liman hamidahu nani sami allahu liman hamidahu ay ngel ɗo fooɗi hu o sami allahu ɗo haaɗi liman hamidahu nani ɗo ko rabbana walakal hamdu ay rabbana walakal hamdu ay rabbana walakal hamdu ay rabbana walakal hamdu ko gotum a tukkima e tinde e leydi so farilla so naafila ni mbiyata subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi nani subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ay hi o fodi hi kasi ɗo ko subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi nani subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi nani ɗo ko sami allahu liman hamidahu nani sami allahu liman hamidahu nani ɗo ko rabbana walakal hamdu rabbana walakal hamdu ɗo ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi poɗa hiyo wa bihamdihi poɗa hiyo nani subhana nani toɓɓere nani ɗo ko toɓɓere subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi nani oɗo fooɗi hiyo hi nden noon a andi ɗo ko subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi ɗo tan haaɗi kala koppi so nangama ɗo haaɗi ɗo noon ɓamtugol ngol sa an goto mbiyani e ni sa julnowo hoorema sa ɓamto wi sami allahu liman hamidahu mbadda hen rabbana walakal hamdu aɗa julni e noon almami wi sami allahu liman hamidahu anne mbiya rabbana walakal hamdu les a faami an goto woni julnowo hoorema wi sami allahu liman hamidahu mbaddora hen rabbana walakal hamdu aɗa ɓamto e koppi he a tukkima e koppi ko subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi nani subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi aɗa ɓamto e koppi he sami allahu liman hamidahu sami allahu liman hamidahu rabbana walakal hamdu rabbana walakal hamdu ɗo a tukkitima leydi ma wi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi nani subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ɗo tan jangata mbawa ɗo an kadi julde ma a serti koppi ko jaggete ko haalata hen ko farilla a hollama nangude koppi ko farilla ha ndeƴa ko farilla ɓamtogol e koppi ko farilla ha ndeƴa ko farilla a sujji e leydi ko farilla
ha ndeƴa ko farilla ɗum ɗon ko watte hen ko wona farillaji wiide subhana rabbiyal azim wa bihamdihi so accama ala baasi saɗa wawi waɗa hen a wawa tukkono moƴƴi ha ndeƴa sami allahu liman hamidahu ko sunna kono wa amma turtade nde ha ndeƴa nde ko farilla rabbana walakal hamdu wona farilla ko hunde yiɗande ɗone tukkoɗa no moƴƴi ha ndeƴa ko farilla ko jangate ko wona farilla no yiɗa tan holɗum subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi so accama juulde ma selli oɗo e oɗo kono yiɗa e oɗo no yiɗa o woni sunna o sami allahu liman hamidahu ko sunna e nder juulu he wa amma subhana rabbiyal azim wa bihamdihi e subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi en yiɗa kañum rabbana ko hamdu yiɗa wadde ganda tan ko farilla ma kam yo timmu koppiɗi nangu ha ganda a nangi ha ndeƴa ko farillaji ɗiɗi turade nde ko farilla ha ndeƴa ko farilla ɗo ko farilla turtade e deejde ko farilla ɗiɗi gonɗo ɗo ko sujjude ha ndeƴa ko farilla ɗum noon wadde a hollama haalanama heddi ko an ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañirɗa jangga ɗigga a hoolaki hoorema ƴeew bawɗo ɗakkoɗa sara makko omo haalanma ha mbawa sa wawi ko an jeeyi mina minen jeeyi min mbawi ko haalde min gayna min certa hen anne ngara ƴetta binda jangga mbawa kutoroɗa naftoroɗa ko diinama an waranta ɗum hoorema diinama ko an waɗa ɗum hoorema ko an wiya ya juul ko an wiya ya hoor ko an wiya ya asku an wiya ya hajju an wiya ya jaɓa Allah wadde jaɓa Allah golla jami gacca kadi Allah ɗi foti golla jamiroje Allah gacca kadi Allah ɗe golla jamiroje ɗe gacca kadi ɗe kisa a jaɓani a gollani sa ruttima e Allah so nanguima may koko wawma o hollima ya rewmo wadda hollama nani ƴettu kuɗol e karne mbañuɗa jangga ɗigga ko musidɗo moon guiɗo mon alamudo moon nder e bawal yaya li kaw Sénégal alhamdulillah rabbil alamin so tawino ko sagguma hen aɗa yan caggitomo noddu en e 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya li kaw Sénégal jiiya wasap men caggirɗa a saggani alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam